KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade koppareeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka koppareeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegaal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawii ko oto ma njogiɗaa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗaa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓataa. Walla naatɗaa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗaa, njoɓirɗaa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗaa, fof ina jogii ko ene ustano ma. KP ina tawee e nder réseau ji mum ɗiin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegaal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeyaa hoore ma, njeyaa jawdi ma, mbemnaa nguurndam ma. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiiɓe, amtuɓe yeɓde ayaawo habrirde Piindi TV. Caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuuli e Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam. En calmini halifaaɓe diine, kono kadi en calmini halifaaɓe aada. Ko noon calminirɗen ɓeen ɓe ngannduɗaa ko wonɓe e galle he, tuggude Baaba Abou Hafsatu Coumba Hamme. Hannde noon, émission Hol mbo woni aan, tonngoode 136 ummiima ɗoon ɗo ñiiɓirde Piindi TV ɗoon ɗo Mariste ɗo, woɗɗaani Brioche Dorée. En ngari ɗo e Mbundi Mbundi, laamorgo leydi Senegaal, woɗɗaani kadi ne laawol Studio 2000 ɗo wonnoo. En calminii mawɗo El Hadj Ndiaye. Kono noon kadi ne, en njetti banndiraaɓe ɓe sabu ziyaara o mo ngannduɗaa ko Alhajji Saydu Nuuru Diine Taal e Ceerno Muntaga Ɗaaha Taal, tonngoode 43. Ɗum noon yawti haa no haanirta ni, nde tawnoo o wiino ɓiɗɗo yonii kam e Ceerno Muntaga, almuudo yonii kam e Alhajji Mouhamadou Moussa. Kono noon hannde ko oon Mamadou Moussa Sy mbismiɗen e tonngoode men 136 e nokku ɗo gollata ɗo, ko ɗoon tigi tawɗen mbo. En mbatta jooni jooni so wonaa tottude mbo o salmondira e yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde Piindi TV, kono kadi ko yeeɓooɓe émission Hol mbo woni aan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eɗen, ko adii fof eɗen njetta Allah. Eɗen njuula e Seydina Muhammadu Rasulullah alayhi salamullah. Eɗen njetta jinnaaɓe men. Eɗen ñaagoo Allah émission yo en puɗɗo e dow jam, ngayniren mo e dow jam. Eɗen njetta communauté sénégalaise fof, toutes les populations confondues. Eɗen njetta seernaaɓe men. Mboɗo yaha ɗo haa Loobaali e salminde ceernam, sehilam, maamam, Ceerno Mama Diallo e ɓesngu mum. Mboɗo bismoo on ɗo e liggorgal men ngal ɗo, e weltaade kadi e garal mon ɗo, e anndude kadi émission mon oɗo portée mo jogii à travers le monde. Vous êtes suivi partout, yimɓe ene njiya on partout. Ko onon ne oɗon mbaɗa heen tigi tigi ko poɗɗon waɗde e bannge daranaade leydi Sénégal. Parce que média, comme no wiyetee ni, so wonaani troisième pouvoir, ko quatrième pouvoir e nder leydi. Kono amin calmina on, amin mbiya on bisimilla mon. Ɗum noon, jooni jooni, hade men woɗɗoyde tigi rigi, mo en njahat toon to Adama Diop, artana en e daartol nguurndam oɗo koɗo men Mamadou Moussa Sy. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, tonngoode mon 136, émission Ba Mody, Hombo woni aan? Ene jogori jaɓɓaade Mamadou Sy. Mamadou Sy ko suko jibnaaɗo to Kaolack, ñande 2 lewru janvier, hitaande 1984. Kanko Mamadou Sy, o naati école primaire Sibassor 1, o heɓi toon mention très bien, ndo waɗata CFEE en 1998. O nanngi BFEM makko ko hitaande 2002 to collège Kaba Toki avec mention A bien. Bac makko G, o nanngi ɗum e junngo makko tigi rigi ko to lycée Abdoulaye Niass mbo Kaolack, 2005. Brevet technicien supérieur à l'Institut Polytechnique de Dakar en 2007. Banque, assurance et finance. Master 1 en comptabilité, audit et finance to IPG, mention A bien, o heɓi toon. Kanko Mamadou Sy, omo jokki golle. O heɓi master makko en nouvelle technologie e nder CESMI IGEC, mention très bien, o yaltini toon. Haa hannde Mamadou Sy ina jokki golle. Master 2 2 en management, très bien, ENS ICAD. En 2012, o heɓi master makko 2 en cours à Sciences Po en administration des affaires publiques. Kanko Mamadou Sy, omo jokki golle. O fuɗɗiima gollude golle makko e Sahalien en stage de mémoire en 2009. O jokki golle to l'ODANS, direction de l'audit interne et de la qualité entre 2012 et 2014. O jokki stage makko mémoire à la Société africaine de raffinage en 2010. CDI makko garwaniijo, o heɓi ɗum ka la société Bay Computer 2014-2016. CDI makko ɗimmo, o heɓi ɗum ko à la société ABN en Montpellier 2017-2019. O wonti chef d'entreprise, directeur général de la société Grain International Financial. Ko on woni Mamadou Sy, koɗo Ba Mody e nder Pindi TV. Ɗum noon, daartol nguurndam ngal a yino haaldir ɗum ni, kanko Adama Diop, kono kadi ngartana men heen e commentaire ko tuubaak wiyata ko. Ɗum noon kadi ni nokku men ɗo njeyɗen ɗo e Fouta, kadi ngartana men heen e commentaire. Eeyi, Ba Mody, a salminaama kadi a juuraama gonngol. No haaldiri biographie o ni ko noon. Allah waɗi min iwdam njibinaami, je suis natif de Kaolack. Kaolack njibinaami, wuro wiyeteengo Sibassor. Allah waɗi jinnaaɓam, surtout jinnaaɗo gorko, ɗanni, woni immigré, woni Afrique centrale haa juuti, haa Allah hokki ɗum visa fayi France. Hannde ko toon jogii deuxième galle mum, ene wondi toon e miñam en e goggo am. Ɗum ɗoon, so ɓenni iwdi amen, ko Kuriki Koliyaaɓe. Ko toon maama men peri ngummi ngari Sibassor, ene liggoo to wiyetee Sonacos. Nde ɓe ngari ɗoon, Allah waɗi ɓe koɗi ɗoon, haa ɓe ciñci ɗoon, ɓe ngoni ɗoon e wuro he, haa ɓe ngoni njaatigeeɓe. Allah waɗi minen nde min njibinaa nde, comme jinnaaɓe njooɗdaaki e amen ko ɗanniiɓe, min njogiima ko needi maamiraaɓe. Maamam gorko wiyetee ko Mamadou Sy, ko tokaram. Yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. O nehi min ɗo foti nehirde min ɗo. Min mawni koye l'islam, min mawni koye tariha Cheikhna Ahmed Tidiane, min mawni kadi ka min njanngi école. Allah waɗi ko ɗoon naatirmi école, ɗo Sibassor ɗo, Sibassor 1, école Sibassor 1, ene jeyaa e école aji ɓurɗi ɓooyde e Sénégal. Nde njaltami ɗoon nde, mi yalti ɗoon avec brio, Allah walli kam, njaami collège biyeteeɗo Koɓotoki. Toon kadi mbaɗmi ɗoon tout juste duuɓi 4. Njaltumi toon aussi avec brio, comme no affaire o haaldiri ni, biographie o. Paami lycée biyeteeɗo lycée technique commercial El Hadj Abdoulaye Niass Kaolack. Toon ne mbaɗmi toon duuɓi 3. Nden woni nde ngaynumi, ndañmi bac am, puɗɗimi yahde, fettude yahde université. Nde ngarmi les études supérieures noon, mi haaɗaani université tan. Mi waɗi inscrire aussi dans d'autres instituts, institut ji keewɗi, woni Institut Polytechnique de Dakar, IPG, e Université Cheikh Anta Diop, e INSEPS. Allah waɗi noon mi yaltidi heen, mboɗo jannga haa ndañmi trois master. Master gooto ko informatique, goɗɗo ko comptabilité, goɗɗo ko management. Allah waɗi e nder ɗum ɗoon mboɗo waɗa concours aji haa mbaɗaami admis Sciences Po pour yo mi waɗ doctorat am toon. Ko ɗum woni en cours à l'heure actuelle. So ɗum ɓenni e nder ndeen on cursus scolaire, min njehi kadi e wonde ligganaade leydi Sénégal. Parce que mi liggiima to Amadou Samba Kane, nde woni direction générale LONASE. Min ngondi toon duuɓi 4. Min amin ngoni biyeteeɗo direction audit interne et de la qualité, woni DAIQ. Nde ɗum ɓenni, Allah waɗi ndañmi ɗoon expérience timmuɗo. Njaami société gooto, mbaɗaami débauché société gooto biyeteeɗo société Bay Computer. Ɓe mbatta évoluer ko bannge vente matériel informatique. Toon ne njaami toon, ndokkaami toon responsabilité mawɗo. Ngonnoomi ko d'abord ko comptable, responsable comptable. Yehi haa ɓooyi, ngon mbaɗaami directeur administratif financier société o. Min mbaɗi toon kadi liggey juɓɓuɗo. Mboɗo salmina au passage directeur on, parce que on ko almuudo. Ɗum tagi almudaagal ne waɗi important. Ko almuudo jannguɗo Qur'aana, o gayni ɗo Kaolack Saloum ɗo, o yehi o fayi Italie. Nde o yehi Italie, o woni toon, Allah waɗi o jagga, o artira, parce que o alaano kayitaaji. Nde o arti, ndeysaan, o wi kam o arti koye caɗeele. Mais Allah waɗi o udditi société o. Te ko almuudo. Minen ɓe waɗi recruté ɓe, minen min njaltiri ko duɗe jaaɓi haaɗtirɗe. Kono noon a nji université. Ɗum tahara jaŋde fof ene moƴƴi. Surtout jaŋde nde Allah wi nde noon, woni Qur'aan o. On hannde ko ceernaajo, kono on waawaa hay winndude innde mum, kono hannde ne darni société mum, ene yaajni ɗum. Njaami toon, dañmi toon expérience kulɓiniiɗo. E nder expérience oɗon, tubaak gooto yii kam, nawi kam France, waɗi kam débauché, haa mbattumi yaade des missions à travers le monde. Mi waɗi plus de 67 pays à travers le monde. Mi yirlima tan haa tampumi. Haa période Covid o waɗi, affaire o darti. Min njehi ɗum ɗo no wiyetee chômage. Société o woni ɗo mbaɗanoomi responsabilité Sénégal, waɗi yehi chômage. Nde min njehi chômage nde, Allah waɗi noon, on tubaak o wi kam, mi uddit société hooram. Parce que min mboɗo waawi daranaade leydi Sénégal. Parce que min o mboɗo jeyaa e wiiɓe, eɗen mbaawi dañde leydi men taw en njahaani hay nokku. Walla wa ila so en njehii, ko yaadu tan pour addoyde e naatnude leydi Sénégal. Min ko ɗum woni philosophie am. Ko noon Allah waɗi kam haa hannde o njii ko woni ɗo ho liggey mo liggotoomi ɗo o. Mboɗo anndi ma en ngartoy e cabinet mo ngonmi ɗo o, inchallah. Ɗum noon, tigi rigi waɗi fayida no feewi. Mbeɗa anndi tan ko yeeɓooɓe ɓe kadi ne paami ɗo ndewaa ɗo haa yotti ɗo njottiɗaa ɗo. Mbeɗa anndi toɓɓere men tan naatanten tan tigi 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 ko hono ngarduɗaa ɗo e nokku o kadi no wiyetee. Eyi, oɗon nokku wiyetee ko immeuble Azur. O woni ko en face, ko au cœur de Plateau, hedde Môle 2 ɗo hucciti. O mona sara 2STV, ex 2000, ex 2STV, sara marché Alizé. Allah waɗi ɗo min ngoni, ɗo ko min woni ɗo directeur général cabinet o, woni société mo ngardimi o. Mboɗo waɗi heen embauché des jeunes étudiants yaltuɓe tout récemment à l'université. Parce que min toujours c'est la jeune génération, ko ɓeen njiɗmi yaadude, ko ɓeen njiɗmi wondude, ko ɓeen njiɗmi ɗoftude. Allah waɗi mi société o waɗaama créé il y a 2 ans. Nde waɗa créé nde, mi yehi ɗo kadi mission ngaji, parce que société o yahata ko faati e financement vert. Parce que en njii révolution ngaji keewɗi mbaɗi e aduna he. En nganndi ɗo révolution industrielle ari no ɓenni. Ngummiɗen ɗon révolution informatique à l'heure actuelle. Nana kadi ɓenna. Wa ila, ça sera dans la durée. Kono eɗen jogii kadi révolution goɗɗo. Holno njooɗirtoɗen haa mbaɗen protégé ko wiyetee environnement men, taw enen eɗen mbaɗi développé en même temps. Ɗum taki pelle baaɗe no COP 21 mbaɗa créé au sein des Nations Unies pour yo ndarono aduna o, planète o, en ngannda to paaɗen e bannge musibaaji e no mbaɗirten exploité les ressources naturelles feewaani. Ɗum noon ko ɗum min, on société ko ɗum darori pour yuɓɓinde e wallude ces gouvernants là, ces gouvernements plutôt, et ces organisations pour waɗde alerte à la population mondiale. Attention, to paaɗen to moƴƴaani. Eɗen njiɗi développement, kono noon so eɗen mbaɗa développement, yo taw ko développement baɗɗo sain, baɗɗo durable. Eyyi, ma en ngartu e nder forme de financement uji ɗi fof, inchallah. Ɗum noon laaɓi, nduttoɗen tan ko hol caɗeele ɗe teskiɗaa ko haɗi en ɓamtaade? Alors, ko question baɗɗo vaste. Question o on waɗi important, on waɗi importante aussi. Parce que ko haɗi en tigi tigi waɗde détaché wu. Mbokken, njeyeɗen e ɓurɓe ɓamtaade, ko wiyetee les concert de grande nation. Enen no mbaawaten waɗde haa njeyeɗen e ɓeen, ko en ndenndaani. Surtout leydi Sénégal, eɗen cerindi. Hannde so en njehii tan bannge men, diiwaan men, bannge Fuuta o, gayi ɓoli ngoni toon. Haa ko ɓe ngacci e ko naati e leydi Sénégal. Eɗen mbaawi hannde limde galleeji keewɗi e bannge diine o. Ko fof ko wiimi wiimaami, alaa heen goɗɗo so wonaa Haalpulaar. Ɗum ɗoon so yehii, Allah waɗi Sénégal dariima. En ngonaani neɗɗo gooto, en ngonaani haɓɓere wootere. Jiyanɗe men fof ko yo Ba Moodi, yo mi bonnit geɗe mum, yo mi bonnit, yo mi haale mum ko boni, yo mi bonnu activité ji mum. Alaa goɗɗum ko jiiɗa so wonaa ɗum. Alors que Ba Moodi so waɗiino développé, ene waawi aan bonnitoowo mo mballaa mo. En njii ɗum ɗoon, eɗen cerindi. Goo, enen Fulɓe, en kaɓɓaaki ngonen neɗɗo gooto. Ɗiɗi, leydi men, laisser-aller ne heewi ɗo. Mi dañi expérience en Europe, et même Afrique centrale en et consort, mi yii toon, nde min njehi toon mission RDC, enen mbaawi artoyde heen largement. Heewaani waɗooɓe respecté heure de travail. Pinan hannde ko 8 heures poɗɗa dawde, njippoɗa 17 heures. Tu viens pas à l'heure, tu descends pas à l'heure. Eɗen laisser aller e bannge administration ne heewi, Laisser-aller e bannge, eɗen njii kadi ko wiyetee chômage ko. Chômage en entrepreneuriat waɗaani existé. Minen no min njanngirina ko woni entrepreneuriat, ko holɗum tan kadi jogii haqqille ma, aɗa jogii métier ma. Aan e hoore ma aɗa waawi waɗde entreprendre, mbasa fadde laamu, ko laamu hokkortuma liggey. Enen jeunesse o, ko ɓuri heen heewde, mi wiyata tout le monde, en ngalaa pinal bannge waɗde créer. Ko jooni tan yimɓe puɗɗi naatde heen. Kono noon, so en dañiino ɗum, peut-être mon njii Sénégal waɗa développé ɓura ɗo ɓuri ɗo. Eeyi, geɗe ene heewi, ene heewi facteur uji ɗi nganndanɗaa hannde ene kaɗi en yaarude yeeso. Eeyi. Ɗum noon laaɓi, mataw duttoɗen seeɗa tan ko ɗo bannge ASIR, holno financement mum e darnde mum, mbele aɗa waawi min heen artande pour yimɓe ɓura faamde? Alors, immeuble o wiyetee immeuble Azur. Société o ko Green International Financial. Alors, société o, c'est un cabinet de fonds d'appui. Cabinet mo nganndanɗaa ne waɗa des études de faisabilité en environnement. Parce que en njii ko ɓuri heen heewde e bannge hannde infrastructure, so ne waɗee créé, y a ce qu'on appelle levier ji environnementaux wattaake respecté. Enen ngannduɗen tan ko, par exemple, en mbaɗi pont. Mais en ƴettaani temps men waɗde étudier nde pont o waɗte créé nde, hol impact, holko waawi ɗum bonnude. Ngartam e ko bonnata. Enen yo pont o daro tan. Cabinet o ko ɗum woni liggey mum. Ko holɗum? Ko infrastructure, laamu ene yiɗi fawde ɗo oɗo infrastructure. Minen min njaha min mbaɗa négocier avec les bailleurs de fonds ɓe nganndanɗaa ɓeen hujjaaji mumen e doole mumen, jawɗeele mumen ko bannge respect environnement tan mbaawir hokkirde ma haalis mumen. So min njehii to ɓeen min mbaɗa ɗumen convaincre. Ɓeen ƴeewata ko étude impact environnemental o. So impact o ɓe njii bannge environnement, société peewnoowo oɗo tali walla oɗo pont ene waɗi respecté ko impact environnemental o, ko ndeen bailleur o suusata arde haalda e laamɗo o, wiya mboɗo jaɓi waɗde on financé sous forme de BOT walla sous forme de prêt ou bien sous forme de don, de donation. Ɗum woni ko liggey cabinet o. Donc min mbaɗta ko c'est des études sélectives min mbaɗata pour ƴeewde waɗde accompagner les États africains e bannge on, parce que mi en njiɗa Europe e Amérique daɗa en e bannge impact écosystème o. Tout ce qui est réchauffement climatique et consort, ko faari heen ko fof eɗen nganndi, ce qui tourne autour, fof eɗen nganndi ko ɗum woni geɗe ɗe. Donc cabinet o ko ɗum dardi ko wallude État ji Afrique waɗde retrouver des bailleurs de fonds techniques et même financiers arooɓe mbiya ene mbaawi wallude leydi Sénégal walla Guinée walla RDC walla ainsi de suite. E min mbaawi wallude no waɗde on accompagner ɗum ɗo, mais à condition mbaɗon respecter l'aspect environnement. Wona hankadi côté bancable. Voilà. Projet o ko addata e ngartama haalis. Ala, ko addata e ngartama bannge ngonki, taarinde men. Ko toon minen min woni étude amen, parce que on est des ingénieurs financiers, koye ɗum min porma. Amin jogii beaucoup de méthodes de pouvoir aider les gens. Ɗum noon laaɓi, Seydi Sy. En duttoto seeɗa tan, holno mbatten haa ɓamtoɗen, ndeenen tan taarindi men tigi tigi? Alors, ene taarindi men, so on ƴeewi, so mi waɗa jeunesse seeɗa, jeunesse woni ruttaade bannge histoire. En 2015, COP 21 waɗanooma organisé au niveau de Paris. Président men yehi toon, waɗi toon discours baɗɗo important. Ma en ngartu e discours Sharm el Sheikh gonɗo e Égypte o aussi, mo ñande o. Nde ɗum yiya, ko holɗum en quelque sorte taarindi men foti waɗireede protégé, c'est quoi? Ko d'abord ko wiyetee biodiversité. Biodiversité ko nguurndam hakkunde innama aade e kulle, hakkunde innama aade e végétation. Biomasse, le respect de la biomasse, ko hakkunde énergie, tout ce qui est matière combustible, woni leɗɗe. Alors, neɗɗo o so ari, o dariima, omo yiɗi waɗde développé hoore makko, yo ƴeew d'abord ko moƴƴi autour e taarinde makko. Moƴƴere nde ko holɗum? Eɗen jogii ɗo jooni des projets, par exemple, des programmes, en nani gaz o yalti, pétrole o yalti. Est-ce que étude environnementale o waɗama suffisamment? Parce que je vous parle en connaissance de cause, nde jaami mi yeehi ɗo Nigeria, aɓe jogui fleuve goto, woni ɗo ɓe mbaɗa exploité pétrole maɓɓe o. Sahaji pétrole nappo ɓaleejo ene waɗa déversé fleuve o. Presque fulɓe hettunoɓe on banggue les Masai e heddiɓe fof ko fulɓe Nigeria naɓɓe. Ñabbuji keeɓi ɗumen toon. Nayi munen maayi, consort. Est-ce que enen ne ɗum heɓata en yidde wadde développé coûte que coûte taw en mbaɗani étudier l'aspect environnemental? Est-ce que ɗum ɗuminta? En jii kadi e leydi Sénégal, surtout Dakar, déchet ji plastique o no wayi hewde. En jii kadi e leydi Sénégal e banggue Fouta, engrais o no ɓe mbaɗirta ɗum utilisé. Alors que amin mbaɗi des études Ha yetti e maaro ko. E maaro ko. Joɓɓe ɓe e jayɓe ɓe ne jiiɗi ceeb ha ɓurti. Kamɓe yo maaro moƴƴu tan, yo ɓe ngar ɓe cara engrais ji n'importe comment. Te engrais ji kewɗi carteɗi ɗo e leydi Afrique ko engrais ji mbaɗaɗi interdit Europe. Hande en jii dans les hôpitaux Fann en e Dantec en e consort. No foti bandiraɓe men ummotoɓe Fouta hande ene ngara ene cafro cancer. Te hewɓe maɓɓe ganda iwdi cancer ndi ummoto koye poson moɓe mbatta versé e leydi o. Woni engrais o. Alors, minen, protection mo min jiiɗi o, ko holɗum? Enen jiiɗi agriculture en abondance. Agriculture woni autosuffisance alimentaire. Taw ko ndemeten ɗo ko, en jaltata ko ɗum ñameten hitande ha hitande arta, taw mankata. Ko ɗum jiɗɗen. Kono yo waɗe accompagné des mesures ɗi gandanɗa ko mesure aji kala ko watte hen taw ko bio. Taw ko bio. Bio woni ko umme leydi e gurdam ruttima e leydi. Par exemple, bio, eɗen mbawi ƴettude nefere. Enen mbiya, mi anda hono Pulaar wiyata ko nefere de. Alors, e ɗum ɗon, pucci ene jaaha, ene ɗumina. Nayi nan ɗo, bamɗi nan ɗo, ainsi de suite. Amin mbaɗi, e ko way noon. Amin mbaɗi développé système d'engrais mo gandanɗa ko engrais bio. Parce que amin jogui un partenaire, c'est une société suisse, société mawɗo e aduna he. On ari waɗi ɗo des études, waɗi ɗo prélevé, nawi. Ene pari wallude yimɓe e on engrais. Taw engrais o wonta hay engrais o sa memi e hunuko ma, wattama haydara. Taw ko engrais ko noon kala nde mbaɗɗa e leydi he, taade jayɓe ɓe jiiɗi maaro hewko, walla joɓɓe ɓe, kam maɓe dañ maaro hewko, taw kadi bonnani cellal maɓɓe. Ɗum ko banggue agriculture o. Banggue santé o, mi haali banggue cancer o. Banggue kadi, environnement o woni déchet ji, woni taarindi men. Caoutchouc mo beddotoɗen o, plastique o, déchet ji keewi. Keewi. Hande ene waɗa déversé o, égout ji en jii no ɗuminirta. Ɗum ɗon fof, hande Green International Financial waɗata ko d'abord sensibiliser les populations, waɗa ɓe alerte, happara waɗa ɓe accompagner sur des projets d'impact environnementaux. Ko ɗum woni liggey o. Ɗum noon jaɓanten joni ko holno jiruɗa sukaɓe joloɓe e laaɗe, ene ndewa e maaje kaaɗe ngam yaade Europe. Beele peeje mum ene ngoodi? Alors, on question ma welam, parce que, mi dañi on expérience wallude sukaɓe yo ɗanno taw nde wara koye lawol. Ko yaade ambassade, ƴeewa visa, ɗanno. Janngoɓe étudiant ji mbaɗa demande prescription, ɗanno njaha. Min balli en hewɓe e on banggue. Kono, yahoɓe e laaɗe ɓe, ko mit ɓe jogui Europe. Min de hande o, Dakar e Sénégal, e leydi am e Fouta, ɓurani kam France. Holko jiimi toon, mboɗo yiɗi noon goto fof yaha humpito, kono noon yo andu gartamo ko leydi men ɗo. Joni noon, gartamo ko, est-ce que laamu ngu ene foti ƴettude des mesures conséquentes pour waɗa accompagner jeunesse o, jogiiɓe des jeunes porteurs de projet, jogiiɓe projet ji ene jiiɗi uddide société comme no min mbaɗiri ɗo ni. Woɗɓe, woɗɓe, goto fof ne jogui projet mum, walla ala formation, yaha waɗe formé, daña métier, hokke accompagnement, waɗa investir e leydi mum kam, fuɗɗo dawde, wooda ko jogui kahe mum, ene liggono hoore mum taw tampinani e goto. Ɗum sen mbaɗi ɗum on côté, ma wod ko usti. Ensuite, fok enen yaaɓe Europe jiiɗen ɓe, kalnen ɓe gonga o. E kamɓe bandiraɓe wonɓe Europe ɓe, koɓe tampere nde ɓe gonirta toon nde, so ɓe ngari ɗo ɓe kalna yimɓe gonga o. Parce que zone uji hewɓe nana mbiya, mboɗo nana ɗe balɗe aɓe mbiya Sénégal musal gonɗo ɗo, ainsi de suite. Min mi yaha mi maayo ya Europe sah ɓurani kam. Mi wiya so ɗon ganduno ko woni Europe ko. L'avenir n'est plus en Europe. L'avenir, c'est l'Afrique. L'avenir, c'est l'Afrique. L'avenir, c'est l'Afrique. Ɗum, Européen ji ene nganndi ɗum e men. Sen mbaɗi ɗo noon, en njeebiima, en mbii ko ɗannaade tan woni solution. Natti, ay, les années 90, sa wonaano Moodu Moodu, walla wonaano France naajo, c'était autre chose. Hannde on monde gasi. Hol jeune, des jeunes pertinents, finɓe, talentueux, wonɓe ɗo, yaaɓe ngarti, ene njooɗi ɗo, ene peewno ɗo, ene ngollo ɗo. Ɗum tagi, ɓeen jeune uji, onon surtout, onon média ji, onon woni waɗooɓe relais information. Toujours yo dañ des émissions ɗi nganndanɗaa mbaɗan sensibiliser. Aan kam aɗa haalen ko heewi. Des émissions baɗooji sensibiliser jeunesse o, attention, alerte, danger, laaɗe, jolde laaɗe he wona solution. Neɗɗo so daña yo taw aɗa wuuri. Kono yo mi warto tan mi yaha Europe, pourquoi? Aɗa waawi yettaade Europe, njooɗɗaa duuɓi 10, a dañaani kayitaaji. A dañaani kayitaaji, sabu a dañaani kayitaaji boom saka dañaani. Wonta caɗeele. Min mi yii yaaɓe toon, ko ga neldete paɗe e consort, ene ngoni toon. Nan toon ene perda temps mumen. Pour rien du tout. Alors, ko ɗum tagi, minen min mbaɗ installé ɗo. Min mballa la jeunesse, min mbaɗa ɓe alerte, min mbaɗa ɓe sensibiliser, min mbaɗa ɓe former, en même temps min mbaɗa ɓe accompagner par des mesures de financement pour ɓe njooɗo. Gooto fof ƴeewa métier mo yiɗi o, wona heen, waɗe accompagner. Ɗum ene moƴƴi. Ɗum noon, hojomaaji ɗi ngoɗɗoyi, mbela aɗa gollodo e laamu ngu? Alors, ko question baɗɗo pertinente. Waɗin ɗo, parce que min ko jottomi leydi Sénégal heewaani. Pour artude tan e question ma o, min dañi ɗo projet RDC, min mbaɗi toon 8 mois. Min ngari Kinshasa, ko laamu Kinshasa e hoore mum waɗno min invité ɗo. Min o tan wonno le seul Sénégalais jeenooɗo e on programme. Port sec gonɗo Kisangani o, ko minen mbaɗatno étude de faisabilité o. Min côté impact environnemental o, ko ɗum joginoomi. Min mbaɗa sélectionné, ko min 12 cabinet. Min njehi ɗo Kinshasa, min kawre président Félix Tshisekedi, en l'occurrence, première dame makko, e mes partenaires locaux wonɓe toon ɓe. Min mbaɗi Matadi, min mbaɗi Lumumbashi, min mbaɗi to Goma, min mbaɗi Boma, min mbaɗi to kadi no wiyetee, Mbuji-Mayi. Ɗi province uji fof min mbaɗi ɗum pour waɗde des études environnementaux. Hannde eɗen jogii kadi programme goɗɗo Guinée Conakry, ici à côté, avec l'État guinéen, avec un financement de 4400 milliards. 4400 milliards. Programme jaajɗo. Kamɓe ne aɓe njiɗi waɗde moderniser leydi maɓɓe comme no Sénégal waɗiri moderniser. Ko artude e question ma o ɗo. Ngarta ɗo cukuli, parce que mawɓe leydi extérieur ngonɗa an jooni. Voilà. Extérieur Sénégal. Voilà, sous région, alhamdulillah. Ɗo Sénégal, ko problème o ko min ngala accès direct avec les autorités, le président de la République, qui fait un travail extraordinaire. Liggey moƴƴo o waɗata, juɓɓuɗo. Kono noon, ɗo min poti rewde hamin njiyamo, hamin njottomo, hamin mbaawa waɗde mo présenté ko min mbaɗata, hamin mbaawa waɗde mo accompagné, parce que minen min njahaani pour wiide mo yo hokku min poste, min njahaani pour wiide mo amin njiɗi tant de millions walla haalis ndok hokku min, alaa. Minen min ngardata koye jawdi amen, min ngardata koye gannde amen pour kanko waɗde mo accompagné ko hedde programme uji makko njaha. Émission noon ko waɗi importance mi waawa haalde ɗoon. Gootol min medduno waɗdeede e ministère de la santé. Ministre gidinooɗo wonde ɗoon de la santé en 2017. Min njehi toon, min njiimo, parce que amin mbaɗno créé logiciel gooto pour wallude tout ce qui est les waɗooɓe opération chirurgicale, holno mbaɗirta exploiter les données sanitaires d'un patient. Min puɗɗinooma liggodaade e maɓɓe haa instant gooto ariti. On itta ɗoon, min ndonki hankadi ne yo projet avis. Ko ɗum woni problème Sénégal. Eɗena mballa wonɓe dans la sous-région. En ndonki ɗo ena walluɗo e nder leydi. Wona en ndonku, ko accès o ndonkuɗen heɓde. Ko pour haalde goonga. Mbela aɗa dilla e politique? Alors, politique nak mi meeɗa dillude heen. Nde ngonnomi étudiant noon, mi wonino mouvement Alliance Panafricaniste. Min, c'est le panafricanisme wonno idéologie am. Nde ngonmi aussi au lycée, j'ai milité à des mouvements, Fosco, hannde wiyete gouvernement. Mi woni toon aussi, mi waɗi dirigé club EVF. Kono noon politique o, Allah waɗi haa jooni mi naatnaani heen koyngal am. Toujours min ko jaŋde kippunoomi, dañde ganndal, e liggodaade de façon privée ou quand je travaille avec l'État, c'est dans le cadre de la technocratie. Liggeyam e ganndal am tan yonno. Kono noon politique, so wonaa élection yonta, mboɗo jogii droit noon wonde gallam, mi wiya ɓe ngardiimi ɓe, njehen ngootanen kaari. Min njaha, min ngoota, min ngarta, min mbaɗa devoir de citoyen, min njooɗo. Commentaire uji amin, parce que sa woni chef d'entreprise, a rentoto won commentaire uji. Hol professeur am gooto mbinoɗo wi, sa jogiima société, oto jogo couleur parti. Parce que on parti so ummiima ɗon tan, goɗɗo garoowo ene waawi tampinde ma. Yaadu e liggotooɗo o. Wanmo accompagné, wallu mo no njiɗirɗa ni, kono oto jogo couleur parti. Mais ɗum tagi haa jooni mi suwaa naatde e politique. Eyi, Allah noon anndi. Kono noon tawo mi naataani heen, kaanmi tan koye cadre liggey privé o tawo. Holno njiiruɗa deftere Seek Yérim Seck woni Roɓindo Jaawɗo bila président Macky Sall? Eyi, mi janngaani deftere nde hannde laaɓi, won noon adi juuri, kono min keɗiima audio ji makko ɗi haɗi laaɓi. Audio ji ɗi o waɗi e émission mo wanno télé gooto, mi haalta innde nde. Ɗum kam mi yeeɓi ɗum haa laaɓi. Mi yii heen deux phases ɗi o haali. Yimɓe noon njaggi ko phase gooto, peut-être ma artoy heen. O haali erreur uji ɗi gouvernement Sénégal waɗi. Te c'est très important, surtout e bannge énergie. Moi, ça m'a fait un peu intrigué. Eyi, bannge énergie o no hulɓini. Ɗon, mi waɗi ɗon posé wu des questions. Mais ko deuxième phase o, ko bilan président mo waɗi o. Ɗo hay cuho suho jibinaaɗo hannde ne waawi waɗde bilan Macky Sall. Parce que ko mbiyata ko, c'est un homme de force tranquille. Woni holɗum? O waddataani haala. Hannde ko njiɗɗaa mo ka yiɗaa mo ko fof, aɗa anndi ɗon yettini leydi Sénégal ɗo, alaa président jettini ɗum ɗon. On kadi on phase Cheikh Yérim haali, kono yimɓe cikki o haaldiri ko pour waɗde prouver la candidature du président 2024. Alors ɓe njejjiti o haalino des problèmes e bannge énergie o, e contrat ji baɗaaɗi deal, en quelque sorte, so mi waawi haalirde ngal ɗemngal, deal, taw feewaani. Min ko jangdam e ɗum ko ɗum, mi yii heen ko feewi, alhamdulillah. Holko feewaani heen, hol erreur uji baɗaaɗi heen, d'après kanko en tant que journaliste investigateur, parce que omo jogii des preuves peut-être, o waawaa haaldirde nii tan. Kono ko oto njaggen tan un bilan catastrophique. Pour mandat, troisième mandat. C'est pas ça. Min njiimi ko o haali ko, koko Macky waɗi o haali. Koko Macky waɗi o haali. Min o hannde o, mi naataani e politique, mais eɗen mbaawi yaltude ɗo. À l'œil nu, aɗa waawi yiide ko président waɗi. Ɗum njiɗaa mo, mbaasaa yiɗde mo, o waɗi. O jooɗoto, o jooɗtotaako, ɗum ko Allah anndi. Est-ce que laawol ne hokki mo ɗum? Ma en ngartoy heen peut-être. Tigi, tigi. Voilà. Ɗum noon ko noon hakkunde haala Adji Sarr e Sonko. Doyen des juges woni Oumar Maham Diallo, nawaama ɗo waɗa boniiɓe ñaawate to, woni chambre de criminel. Ko toon nawa. Jooni, holno njiiruɗaa ɗum? Eyi, on question, mboɗo, so mi wonaano ciisiwo, mi diwan ɗum. Parce que koko waɗi, koko tampini Sénégal. On histoire, elle tan ko ɓen ɗiɗo njogii, ngoni leydi Sénégal. Waɗi paralysé système keewɗo e nder Sénégal. Tampini heewɓe, ko heewi bonii ɗo à cause de on problème. Alors, ko kanko waɗi, o waɗaani, procédure judiciaire nana en cours. Ko tahi en mbaawaa hokkude goonga walla cuusal walla confiance justice men? Parce que oto njejjiten, kamɓe wiyooɓe ɓe ngalaa goonga, ɓe cuusa, ɓe ngalaa confiance e justice o, so ɓe ndañii problème uji, so ɓe tooñaama quelque part, ko justice o ɓe mbatta demande. En nanii ɗum ñande ne, holmo wiino omo waɗa porter plainte Cheikh Yérim Seck? Holto watta ɗum porter plainte? Koye justice mo waɗi rejeté o, ko on justice en même temps o waɗa, on o yahata pour yo hokku mo goonga. Alors, ko paradoxe uji keewɗi ngon ɗon. Kulɓiniiɗi. Ko noon, min mbaɗami conseillé ko le gouvernement garde sang-froid mum. La force reste à la loi, comme no wiyetee ni. Woni min, woni aan, woni o jooɗiɗo, woni goɗɗo e goɗɗo. Kala jippiɗo laawol, laawol yanani dow mum. Ɗum alaa exception poɗɗo wonde heen. Haa ɓii Macky Sall, so o waɗi ko fotaani waɗde, laawol ene foti yande dow makko. Saha noon goɗɗo. Min ɗum njaggumi, yen ngaccu justice o Dokken ɗum confiance, waɗa liggey mum. So waɗi mo acquitté, en jetti Allah. So wi mo kanko waɗi, y a des purges, autrement dit des sanctions à payer ou c'est pas, ɗum ko kamɓe nganndi, en naata e domaine juridique. Logique o, ko yen ngaccu leydi Sénégal wuura e dow jam, enen, ko leydi tokosiri njogiɗen. En ngalaa doole pour waɗde guerre civile. Guerre civile baɗɗi Rwanda ɗi, baɗɗi RDC ɗi, baɗɗi Tanzanie ɗi, baɗɗi Soudan ɗi. Ɗiɗon, so ɗon ngari ga Sénégal bonan. Ndentoɗen ɗum, dokken confiance justice o, waɗa liggey mum. Yimɓe ngannda. Kadi yo dossier o, yo gas. Parce que o waɗi porté en haleine le Sénégal. O tampini yimɓe. Minen yahooɓe à l'étranger ɓe, amin nana polémique o no yaari toon ni. Moƴƴaani, enen bonna image leydi Sénégal. Dossier o yo yaa waɗe bouclé taw ho rewna e laawol. Ko kanko waɗi, yo justice haal. O waɗaani, yo justice haal. Min ko ɗum woni yiidam. Kono kadi gonnooɗo l'ancien procureur général Serigne Bassirou Gueye jaabtiima Ousmane Sonko e naamnde mum wonde dossier o rewaani laawol. Roɓindo jaawɗo ndefna heen Aminata Touré, Mimi Touré perti wotti mum jaagorgal toon to suudu sarɗiiji. Alors, Serigne Bassir, heewɓe mbii o fotaano yaltude haalde. Ah, si le procureur a le droit. Bon, o woni jooni ex-procureur. Omo jogii droit yaltude, taade kanko dossier wonno e junngo makko. O waɗa clarifier leydi Sénégal, o waɗa édifier yimɓe. Enen ɓe paamaano ɓe, paamen. Parce que gila nden haa jooni, ko version gooto nanten. Ko accusé o yaltata waɗa conférence de presse, yaltina kayit, hollira ni, wiya ko ni e ni e ni e ni. Accusé o yalta. Eeyi. On ɓen kaalani. Procureur yalti, haali ko haalanno pour waɗde édifier. Jooni balance o yimɓe njii fof, ko paamaano heen ɓeydiima faamde ɗum e oɗo. Enen ko cohluɗen tan ko yen paam dossier o. Ko tooñaaɗo, yen paam. Ko tooñɗo, yen paam. Te kadi oto waɗ emporter leydi Sénégal. Ko wawi, dans les deux cas, ko tooñaaɗo, ko tooñɗo fof, oto bonnu leydi Sénégal. Parce que les institutions demeurent, les populations sont là, les présidents s'en vont, les partis politiques vont mourir, mais les populations vont rester. Ɗum eɗen poti anndude ɗum. Hay gooto to waɗen emporter ko wayni. Eeyi. Sen njaaɓani deuxième question woni Mimi Touré. Mimi Touré. Won noon min nene mi foraani e politique. Mboɗo waɗatno suivre à la télé, à la petite télé, élection. Min njehi waɗde devoir de citoyen amen, min ngarti, amin njeeɓa. Minen fof min njagguno ko Mimi Touré wonata présidente Assemblée nationale. Mais est-ce que Mimi Touré kadi? Aɗa anndi, y a ce qu'on appelle la politique interne. Au sein de Benno Bokk Yaakaar, est-ce que o waɗi liggey mo foti waɗde o haa ardiiɓe Benno Bokk Yaakaar ɓe fof ngona haɓɓere wootere ndewa caggal makko? Ɗoon ene waɗi faayi. Parce que ko waa Benno Bokk Yaakaar e wonɓe parlement ɓe, ko ɓeen njalti calii wootande mo. Ko tahi o wootanaaka? Ko problème. Est-ce que omo yaadudo e maɓɓe? Est-ce que omo hawruno e maɓɓe? Hankadi enen citoyen ji, en nawiiɓe assemblée, ko ɗoon kaaɗɗen. Ko o wonta président, oya wonta président, ɗum koye nder maɓɓe kamɓe njeewtata. So woni min ko mi looɓɗo walla ko ni mbaami, ni mbaatumi, mi hawraani e ma walla mboɗo hawra e o, so élection yahaama tan feeñan, yimɓe njiyat. Kanko, est-ce que o waɗino maîtriser la politique interne de Benno Bokk Yaakaar? Ɗoon c'est une question. Ɗum tagi noon, ko ari ko, mino politiquement parlant, j'avais dit que c'est injuste. Mais nde njeemi Malick Diop o haali problème gonnoɗo au sein de Benno Bokk Yaakaar, nder maɓɓe nde o watte élire nde, nden puɗɗimi faamtude geɗe ɗe, ndekete y a d'autres réalités qui sont dedans. Ɗum noon koko gasini, kono ko holko woni kuccam ma ɗo e 2024? Reftata heen naamnal ɗiɗaɓal ko hol yiyannde ma e troisième mandat? Eyyi, huccandam 2024 e bannge politique o walla e min liggey? Bannge golle ma. Eyyi, amin jogii ɗo des projets. Amin mbaɗa heen lancé appel au président de la République. Amin njiɗi ɗum waɗe financé ɗo au Sénégal. Parce que ko ngartama mum. Alors, e bannge agriculture, amin njiɗi vraiment so nani appel o, mbele min mbaawa haaldude e ɗum. Parce que, voilà, ɗin fonds uji, ça suffit, parce que min nawi RDC, min nawi Guinée, Cap Vert, amina mballa haalda e maɓɓe pour parler pour usine de dessalement. amin njiɗi hankadi désormais waɗde ɗo impact financier amen e technique amen e bannge respect environnement, des projets portant sur les normes environnementales. Ɗum amin njiɗi 2024 o waɗde ɗum, hade makko kanko, hade yimɓe yaaɓande politique. Alors, élection makko 2024, aɗa anndi, y a que la justice de Dieu qui est exacte. Laamu, dewngu laawol, ko ngu Allah ngu tan. Parce que ɗum ɗo ko yimɓe mbindi, luwaaji ɗi ɗo ko yimɓe mbindi. Mbinda une phrase, mbaɗa virgule, ɓeyda heen huunde, interprétation certaine. Conseil constitutionnel, d'après ko ɓe mbi, nde o haalata deux mandats, nul n'est censé faire deux mandats. Mi wawa phrase o, mi wawa tan explique. Laabi ɗiɗi. Eyyi. Laabi tati dewondirɗi walla laabi ɗiɗi? Laabi, wiya, ɓe mbi ko laabi ɗiɗi dewondirɗi. Dewondirɗi. Alors, so woni ko laabi ɗiɗi dewondirɗi, mandat de 5 ans de, en njahana e 5 o. Ɓe mbi ko mandat de 5 ans dewondirɗi. So mbino tan mandatji ɗiɗi court, a watta ko ɓuri ɗum. A watta ko ɓuri ɗum. Mais ɓe mbi des deux mandats de 5 ans. Deux mandats de 5 ans pawondirɗi, dewondirɗi. Alors, kono 7, eyyi, kono 7 ans o bokkaani. D'après ko bannge, njaafoɗon terme o, mais ko bandiyaagal, ko caysayaagal, ko c'est de l'intelligence, c'est pas, no mi anndaa fof no kaaldiranmi ɗum. Mais ɗum so waɗi, so woni ko ɗum ɗon, ngaccen Conseil constitutionnel waɗa arbitré. Assemblée nationale en ɗo, yo mbaɗ ɗum porte. Ɓe njeeɓen. Sene jari, mi sikkaani so référendum ene heƴa heen. Hecca, ɓe mbii ko kanko tan haalno konngol makko, kanko président. Mais ko laawol wiimo ko, laawol ɓuri konngol makko. Ko woni laawol, goonga ɓuri konngol makko. Goonga o noon, so woni wiyaama ko deux mandats successifs de 5 ans, y a problème, o wattan, so welaama, o wattan troisième mandat. Tigi. So welaama. Gasima e batte sukaaɓe, jaŋde e golle, gasi noon haa laaɓi. Paaren koye naamnal e jaabowuuji. Voilà. Wasiya janngooɓe mbiɗa e? E jaŋde e golle. Jaŋde e golle. Alors, kala gannduɗo ko woni jaŋde, haɓɓoto heen haa tiiɗa. Min de, Allah walli kam. Ɗo njibinaami Kaolack ɗo, maama men jeeɓaaki am, hamin njetti ɗo. Jaŋde, so a janngaani hannde, ka humambinne. So a janngaani hannde, ko aan woni joloowo e laana, aɗa yaha Europe. So a janngaani hannde, ko aan woni baɗoowo ko a fotaani waɗde. Kono noon, so a janngii, goo aɗa waawi daranaade leñol. So ɗum muusi, aɗa waawi daranaade kam ko muusi, muusi famille ma. Ɗum tagi mboɗo waɗa conseillé suhaaɓe ɓe. Ko muusi, muusi fof, yo ɓe njanngu. Yo ɓe njanngu tigi. Parce que aduna o ma aroy saha, fuɗɗiima sah gila 10 ans, gila 30 ans caggal. Kono noon ma aroy yeeso, mo janngaani fof ma rondo hoore mum. Tigi rigi. Eey. Ɗum noon, naamnal e jaabowol mum, Dakar walla Fuuta, hol heen ko ɓuran ma? Fuuta. Dakar walla France, hol heen ko ɓuran ma? Dakar. Football walla lamb? Football. Real walla Barça? Hay gooto heen. Ñiiri buna walla maaro? Ceebu jeen. Lacciri haako walla lacciri e kosam? Lacciri e kosam. Télé walla radio? Télé. Film walla théâtre? Film. Mbalax walla yeela? Ɗiɗi ɗi fof. Rap walla reggae? Reggae. Konngol mbayni ko jooni a waynata. Alors, Ba Mody, a jaaraama, mi yettiima kadi e bismaade ma ɗo. Nde Allah waddi en, mi yiima kadi liggey juɓɓuɗo mo mbaɗta o. Mboɗo ñaagoo Allah tan, yo Allah ɓeydo mawninde ma e geɗe ɗe ngonɗaa ɗe. Njaha kadi haa ngona directeur de télé, walla haa dañana hoore ma télé ma. Parce que liggey ma aɗa laaɓi reedu, te kadi aɗa yiɗi liggey ma, te kadi ka professionnel heen. So ɗum ɓenni, mboɗo hokka mention spéciale famille am, neenam, darinooɗo kam, darinii kam tigi. Ko mbiyatmi suhaaɓe ɓe e jeune uji ɗi, so muusi, so a alaa duwaaw jinnaaɗo tan, gaño daña e ma sago mum. Mbaɗen feere, dañen duwaaw jinnaaɓe men, ko ɗum dandata en. Kala ɗo mbaawɗaa wonde, Sa dañi duwawu jinnaaɗo, so yiɗi yimɓe fof mbima ko ni mbaɗa, ko noon a haydara. Kadi so ɗum ɓenni, mboɗo hokka mention spéciale babam gonɗo Europe o, kanko e ɓesngu makko e miñam en e joom suudu makko, Habi. E en plus, mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta mama men. Kamɓe tigi nehi kam e diine, nehi kam e laawol, nanni kam école, ha kemmi ɗo kemmi ɗo. Ɓen mi wawa yobde ɗum ha aduna firto. Kanko mamiraɗo gorko duttiɗo, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Liggey makko yooɗi, nde wonde amen o nehi min, o fawi min e diine. Kanko ne amin ñaago Allah, yo Allah ndarin mo gite yurmede. Kanko e ɓe o tawi toon ɓe fof e mamam gorko mayɗo Fouta o. Mboɗo salmina aussi Guurikinaɓe. Galle amen, babam en wonɓe toon ɓe fof. Mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta ɓe. Mboɗo yetta ceernam, Ceerno Mamad Diallo, Ceerno Ama Tidiane Dia to Guuriki. Kaw amen Kaolack, surtout kaw Kalidou e kaw Cheikh Oumar, mention spéciale. Darnde maɓɓe yam yooɗi, feewi. Mboɗo wiya leydi Sénégal ko enen ndendi ɗum. Haalpulaar o, Joola o, Seereer o, Balanto o, Basiri o, Njaago o, et cetera. Enen fof ko diversité, ko des cultures différentes, mais ken neɗɗo gooto. Hannde leydi Sénégal njiyata, ngara e galle, tawa o ko Seereer, o ko Haalpulaar, aɓe ndesondiri. Walla o ko chrétien, o ko musulman, aɓe ngondi. Walla o ko ɗum, o ko ɗum. Yano ngo ene moƴƴi e men. Alors, mbaɗen développé on système, woni système de cousinage o. Ngonen neɗɗo gooto, caloɗen kala jiɗɗo bonnude leydi men, ndaroɗen temmo mbiyen en mbaɗani. Yo jam Allah wone leydi Sénégal, yo jam Allah wone aduna he, kala ɗo juulɗo woni, yo jam Allah won ɗon. On njaaraama. Kawral e belaaɗe Allah, en njetti Mamadou Moussa Sy, en njaarnii mo no feewi. Mbeɗa tonngo haala ka e kanko newaade, mbeɗa tonngo haala ka e kanko wonde ganndo. Ina siftorana en Abdourahmani Sall, joom gollorgal laaɓtungal. Min mbaddi émission hono makko. Alaa to yahaani e nder Afrik, kono o ronki joddaade koye mawɗo leydi Sénégal. Ɗum ne so yalti Sénégal, kala mawɗo leydi o joddoto e mum. E Sénégal yiide mo mawɗo leydi o, ɗum satti. Yo yimɓe mbaylu ngonko. Jogiiɗo nafoore mum ina nafta leydi mum, na waawnoo wiyde woni caggal leydi, toon neene woni, walla ko toon baaba woni, mi heddoo toon. O waɗaani noon, kanko Mamadou Moussa Sy. En njettii mo no feewi. En njaarnii mo, ma o gollodo kadi e men, e bannge télé men, so Allahu Laamɗo o jaɓi. En njettii noon Amadou Ba, boutique Tisi Ahlu Bayti Rasulu, wonɓe toon to Guédé Santhié, kamɓe ɓoorni en oɗo wutte hannde. Tonngoode maɓɓe ko 77 418 35 13 walla 77 940 06 57. Ceerno Abdoul Aziz Dia, o yettaama. Bundaw Sall, toon to Kaaƴoñ, gonɗo toon to Saint-Louis de Sénégal. Yantude e Dieynaba Sow, Ramata, Madame Sow e Oumar Sow, ɓe ko yeeɓiyankooɓe men haa no haanirta ni. To caggal to ko Ali Fall, gonɗo e Piindi, ina waɗa golle maantiniiɗe. Tonngoode men 136, ko ɗo wayni haa sahaa goɗɗo. Njokkon e yeɓde télé mon. Allah jaaraama, on njaaraama. KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Sénégal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa koye butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma.